Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayawo Piindi TV, tawteeɓe ɗo e nder leydi e caggal leydi Sénégal, on calminaama, on njuuraama. En ngartii gonngol e émission men Ganndo Jaraale. Émission men hannde o njaarten heen ko El Hadj Abbas Sarr no duusi meɗen. Invité men ene wiyee Rama Makki. Rama, a salminaama. Assalamu aleykum, ma chérie, a salminaama. Mi salmini Sénégalais ji kamɓe fof yeeɓooɓe oɗo émission. On calminaama, onon fof on njuuraama. Mbaɗa salmina kaawam aussi jooɗiiɗo ɗo o. Merci beaucoup. A bismaama e émission men Ganndo Jaraale. Min njiɗno mbaɗa présenté u yeeɓooɓe émission o, ngannda holon woni Rama Makki. Eyi, Rama Makki ko debbo pullo, koɗɗo dans le département de Pikine, militant aussi de l'APR, militant président Macky Sall. E min njeyaa noon ko Fouta, debbo pullo. En tout cas, wonde activité ji tan personnel, à part politique o. El Hadj Abbas, a salminaama. Mi salmitiima, mi jaarnimaama, mi jaarniima no feewi, mi jaarnii hettiyankooɓe Piindi fof. So ɗum yawti kadi, en mbeltaniima invité ma o no feewi. O wi hoore makko, kanko o wiyetee ko Rama Makki. Donc déjà, lo innde nde tan won ko haalata. Mbeɗa sikki so tawii en ngartii, inchallah, ma o ɓeydo firande en holko saabi omo wiya hoore makko Rama Makki. E Rama Makki, holno wiyni e présentation mum, militante APR to Pikine. Rama, élection locale jowtuɗi to en e Pikine, coalition Yewwi Askan Wi yaltin caggal no résultat ji jalti, hollirde ko Benno Bokk Yaakaar koko wujji élection, ɗum tagi Abdoulaye Timbo artude e hoore mairie Pikine. Holko kal pamminta yimɓe ono alhaali? Eyi, on haala kam, cikkumi tan ko haala bolle puyɗe, njaafoɗon. Ko haala bolle puyɗe, parce que kamɓe opposition o, dans le département de Pikine, le maire Cheikh Dieng, o waawa fiyeede commune makko. Le jeune Modou Gueye gañi mo e commune makko, fii mo haa yimɓe ɓe natti yiide mo. Gila nden haa jooni o suusa yaltude. Tellement que Jidda Caaroy Kaw yimɓe ɓe ko ɓe gaccuɗo mo. Jooni on sa fiyaama e commune ma, aan wona aan foti dartaade au niveau du département de Pikine, aɗa wiya ko aan gañi. Ɗum ne aan mbiya ko aan gañi, kadi ngara e élection, vote bureau maire o, kadi tu as participé à l'élection des adjoints au maire. Donc ça, ɗum neɗɗo waawa famde ɗum. Mbiya ko aan gañi, ngulla bannge fof, opposition o ara, ɓe mballuma e communication, ɓe ngulli ɗo, ɓe, bon, ngarta kadi, njaha e élection maire o, mbaɗa vote ji, vote adjoint au maire uji. Ɗum, so neɗɗo nani ɗum ni, wiyata ko o, ko haalata ko ala ɗo fawi. Parce que aan a waawa daraade mbiya ko aan gañi, kadi ngarta kadi, gañiiɗo mo o kadi njaha o noddi élection, a ari, a waɗi heen participé. Donc ɗum cikkumi tan ko neɗɗo kaaloowo ɗum o wondaani e hakkille mum. Te cikkumi ko Cheikh Dieng wondaani e hakkille mum. Te kadi coalition, c'est pas même Yewwi, c'est Wallu du moins, c'est Wallu Askan Wi. Ko kamɓe yaltini on information. Yaadi heen e opposition Sénégal o, kamɓe fof ɓe ngari dans le département de Pikine, ɓe mbaɗi toon show maɓɓe. Kono aɓe nganndi show o jallata, bennata. Parce que le département de Pikine a choisi le maire Ablaye Timbo. Eyi, mais aan, njaafoɗaa rek, mi arta e question tan, waɗa rebondir seeɗa. C'est-à-dire, ɗoon jooni, holko mbaawta fammin min? Parce que min mi waawaa faamde, kanko wonnoo ko Wallu. Noon mbiɗa, n'est-ce pas? Ko Wallu o woni. Ko Wallu o woni, hein? Alors, hannde, est-ce que wonaa, c'est pas parce que mouvement présidentiel o, kañum koko jogii doole tan, keewɗe tan pour wiyde e wonde ene waɗa accaparé victoire mo ko nganndanɗaa hoore ma kanko jeyi, parce que kanko o waawaa jooɗaade tan subaka goɗɗo tan o fina o wiya e wonde la victoire là wonaa huunde lamde quoi. Non, aɗa anndi geɗel gootel ne heen. Opposition mo Sénégal jogii hannde o, ɓe mbaawi tan ko manipulation. Kamɓe ɓe jouata tan koye manipulation. Non, mais min mi waawaa faamde manipulation. Eyi, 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 parce que waɗi mbiɗi mi waawaa faamde manipulation. Pourquoi mi waawaa faamde manipulation? Eyi, pourquoi? Bon, je t'ai dit tout de suite. Mi wiima jooni jooni, neɗɗo a waawaa wiide ko aan gañi. Mbiɗa ko pouvoir o wujji élection ngaji ɗi. A wulli bannge fof. Ngarta mo mbinoɗa on aan gañimo o, on noddi élection conseil municipal, ngara e conseil municipal o, vote adjoint au maire uji, aan aɗa waɗi heen participé, haa aan e hoore ma a dañino candidat ma. Jooni on so arti wi élection ngaji ko kanko gañi ɗum, ko élection ngaji ko wujja, ɗum cikkumi neɗɗo biyowo noon wondaani e hakkille mum, parce que aan so tawi ko aan gañi, so tawi ngonɗaa koye goonga ma, aan kay daro e goonga ma. E kono so tawi o koye goonga tan jooɗiɗaa, aan kay daro e goonga ma. Kanko, seno paami no kaalirɗaa, kanko so tawi o yalti o wi élection ngaji koko ngujja, donc so mairie ko adjoint ji, élection adjoint ji sen waɗe voté, o fotaani yaade nootoyaade. Non. Fotnoo ko jooɗaade. O fotnoo ko jooɗaade, o rewa laawol. Laawol ngol woni kanko o waɗi déposé recours, o wi kanko gañi. Jooni noon jooɗo tan e jooɗo to poɗɗaa jooɗaade ɗo. Eyyi, mais recours o yalti. Eyyi, mais recours o so leeli te élection ngaji adjoint en ngara. Non, non. Mais alay e sago o ara waɗa participer so tawi recours o yalti, après o ɗo fotno. Non, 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 mon cher. Nganndumi politique. Aɗa anndi kamɓe, ko mbimami jooni jooni ko, koye manipulation, dénigrement, ko ɗum ɓe mbaawi. Kamɓe ɓe ngoni koye devoir maɓɓe, ɓe ngoni koye rôle maɓɓe. Rôle maɓɓe woni kamɓe yo ɓe pin jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe, ɓe kaala ko nganndanɗaa so yimɓe ɓe nanii ɗum, mbiyata ko a ɓe ko ɓeeɗo jeyi goonga. Kono kamɓe e koye maɓɓe aɓe nganndi ko ɓe kaalata ko alaa to ɓe pawi ɗum. Mais an, mais là, je ne comprends pas parce que ayi waɗi mi wiide je ne comprends pas parce que coalition opposition. Hannde kamɓe sa yi élection ngaji locale ɗiɗo ɓennuɗi, ƴeew ɗo e Dakar, ƴeewa Pikine en, ƴeewa ɗum ɗo, eɓe dañi heen doole no feewi. Mais ça veut dire que quelque part, pouvoir wonɓe e mouvement présidentiel, est-ce que alaa ɗo ɓe mbaɗi lajje haa de telle sorte que wajiɓe ene njeddaɓe? Parce que yimɓe ɓe dañi ko heewi e élection ngaji ɗo. Non, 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 mon cher. Ay goonga e fenaande. Ay goonga rewi ko escalier, fenaande ƴetti ko ascenseur. Kono ko mbaawɗaa wonde fof, walla to mbaawɗaa wonde fof, goonga, inchallahu rabbi ma ar. Kamɓe ay, mbimami koy, ko ɓe poti waɗde ko, ko ɗum ɓe ngoni e waɗde, woni haala. Aɗa neɗɗo noon, sa perti, ƴettata ko haala, mbaɗa ɗum wona doole ma. Kamɓe ɓe ƴetti haala, ɓe mbaɗi ɗum doole maɓɓe. Kono dans le département de Pikine, Wallu, kamɓe candidat maɓɓe e hoore maɓɓe, commune mo hoɗi o, ko piyaaɗo toon haa o natti yiide. Ko piyaaɗo toon haa o natti yiide. Kono on a waawaa fiyeede e commune ma, dans le département de Pikine, le maire Ablaye Timbo gañi commune aji ɗi fof presque. Gañi commune aji ɗi fof presque. Kono on so arti kadi, wiima jooni ko kanko gañi. Bon, c'est pas même cohérent. Est-ce que c'est pas parce que Ablaye Timbo ko kaw mum président Macky tan? Non, kaw hol ɗum, kaw hol ɗum, Ablaye Timbo yarani ko kaw Macky Sall. O haalata ɗum, o hollirani ɗum, o wonani e ɗen geɗe. Franchement, neɗɗo kaalanta ɗum koko ngannduɗaa e makko. Kono Allah ne anndi, o yarani ɗum, o haalani ɗum, o jokkani e ɗen golle, o hollirani ɗum. Machallah, o jaggi ko, omo ne toujours sur le terrain, omo ne base dans le département de Pikine, omo liggo ko foti liggaade ko. Ɗum kam, kala gonɗo e département de Pikine, aɗa anndi golle Ablaye Timbo, machallah, franchement, neɗɗo waawa haalde heen so wonaa félicitation le maire Ablaye Timbo. Njawten nde ɗon toɓɓere, sen paami konnguɗi Rama Tall ko hollirde kanko Cheikh Dieng gonɗo e Wallu Sénégal, o haali ɗon tan ko haallullaaji opposant, haallullaaji gañaaɗo. Espérons ko noon wayi, recours o so ari taw hollir tan ko Abdoulaye Timbo kañum gañi, après mbaɗen passé à l'action. Inchallah. Paaɗen koye élection ngaji législative ñande 31 juillet 2022. Élection locale oɗo jawtuɗo, taux participation rewɓe ɓe no famɗi no feewi. Oɗo élection mo paaɗen o, aan en tant que debbo, holɗen peeje potɗe waɗeede afin que rewɓe ɓe ñande 31 juillet so ko yawti, député ji rewɓe ɓe ɓuri heewde e député ji worɓe, pourquoi pas? E on bannge kam, mbaɗa yejjid, depuis au départ, fotnoomi ko fuɗɗorde hanki wonno le 8 mars, journée internationale des droits de la femme. Donc, ko toon potnoomi fuɗɗoraade. Bon, c'est pas une fête, hein. Parfois aussi, je me dis que les femmes, kamɓe ɓe pijan, ɓe sikkata le 8 mars ko fijde, jalde. Non, alors c'est pas ça. Le 8 mars woni ñalawma mo nganndanɗaa rewɓe fof foti ummaade, ɓe kollira droit ji men, ɓe mbiya minen de ko ɗum woni droit ji men. Yo laamu tottu rewɓe ko ɓe foti dañde ko fodde maɓɓe. Parce que rewɓe ɓe ko ɓuri heen heewde Hay so wonaa e bannge administratif, hay galleeji ɗi, violence mo rewɓe ɓe wuurata o, vraiment c'est intolérance. C'est intolérant du moins. Yo ɓe mballu heen rewɓe ɓe, violence o ne heewi, galleeji ɗi ne heewi violence, banngeeji liggey, bureau ji ɗi fof, ene heewi dal. Donc on bannge yo rewɓe ɓe pin heen, ngannda debbo wonaa objet. Les femmes wonaa objet, les femmes c'est des bijoux. Ɓe foti ko wallude rewɓe ɓe. Sibu ɗum noon, ko debbo, aan debbo, aan e hoore ma foti anndude aan ka bijou, ngannda hoore ma, ngannda ko nafoore ma, ngannda to powta koyɗe ma, ngannda ko kaalata, ngannda to njaata. Daña personnalité, daña dignité. Parce que neɗɗo a waawa dañde personnalité walla kolla ɗum neɗɗo taw aan e hoore ma dañaani personnalité. Parce que avant neɗɗo ne rokkuma personnalité, il faut aan e hoore ma daña personnalité hoore ma, daña dignité hoore ma. So wonaa ɗum, kala ko kaɓda, kaɓda, a waawa dañde personnalité walla a waawa heɓde dignité ma. Donc ɗum tahi e législative garooji ɗi, min kaalantumi ko rewɓe ɓe yo ɓe dañ fulla e fayda e commune aji ɗi e département ji ɗi. Parce que min ngonaani ɗo pour fobbude walla pour amde walla pour, so huunde heewi yo ɓe totte maaro, ɓe totte neɓam, ɓe njaha pour tan yo ɓe won rewɓe ɓe nganndanɗaa defde tan walla ñaamde tan walla musique ara. Non. Mais souvent aussi, bon, d'abord, je vais mi profiter occasion, no mbaɗirɗa profiter ni, pour waɗde, non seulement rendre hommage aux femmes le 8 mars ɓennuɗo. C'est vrai, ko kalɗa ko, ko noon woori, ko droit ji maɓɓe ɓe poti daraade ɓe kaɓano ɗum. Donc min njettuma heen, min njaarnuma heen, e no kaalirɗa ni, parce que ene waɗi fayida. Parce que neɗɗo sa, mbela ngannda hoore ma d'abord. Parce que ɗum woni problème rewɓe ɓe hannde. Il faut ngannda hoore ma, ngannda valeur ma, ngannda ko peesata, nde puɗɗa waawde daraade yeeso yimɓe mbaawa. Te woto rewɓe njejjitu. Ene wiyee kala laamiiɗo ɗo ko rewɓe lammini ɗum, jippiiɗo ko rewɓe jippini ɗum. Donc yo rewɓe ɓe nganndu ɗum, ƴettata ɗo choix mumen, mbaɗa porté e gorko lammina ɗum. Yo ƴettu oɗon choix, mbaɗa ɗum porté e debbo hono mum, lammin ɗum, parce que on sait très bien que toon jinnoomi arde ni, aɗa anndi, c'est vrai, mi nani aɗa wiya jooni yo rewɓe mbaɗ fulla e fayida e koye men, haa de telle sorte que e élection ngaji paaɗi ɗi, ɓe mbaawa dañde heen quota boɗɗo, baɗɗo fayida. Ɗum ko no waawi wonde. Mais aɗa anndi souvent, rewɓe 90% walla 60% e maɓɓe, walla 70%, hein, ko foɓɓooɓe tan. C'est-à-dire que min ko toon njiɗi min ngara, mbaɗna min expliquer le pourquoi kamɓe ɓe mbaɗi choisir foɓɓude. Alors que kamɓe ɓe njogii darnde maɓɓe nde poti daraade e ɗum ɗo. Parce que oɗo jooni jooni haali, woni Absa haali jooni wi kala laamiiɗo ɗo ko rewɓe lammini ɗum. Hein? Te kadi on ndokkama pouvoir uji. Rewɓe ndokkama pouvoir uji hen ɗo e Sénégal. Ndokkama doole no feewi. Mais le pourquoi tout le temps onon keeɗa caggal walla onon keeɗa yiɗde foɓɓude? Bon, c'est pas normal en tout cas. Min kam jamma e ñalawma mbaɗa yewtida heen e rewɓe, miɗa artira ɓe. Parce que sa ƴeewi jooni ene woodi rewɓe heewɓe aɓe dañi darnde e département ji mumen. Rewɓe ɓe nganndanɗaa ko ɓe jambaaruuji. Kono njiyaa tan hono rewɓe hono mum tan ara walla ɗum, c'est tout un problème. Et ça, minen rewɓe foti añde ɗum. So debbo ummiima, ene yiɗi, ene waawi. Parce que yiɗde kadi e waawde, c'est pas la même chose. Neɗɗo aɗa yiɗa huunde tawa waawaa. Kono ɗum, il faut kadi ɓe ngacca heen hakkille. So debbo ummiima wi ene yiɗi, ene waawi, yo ɓe ngummo ɓe mballa ɗum. A haali ɗum jooni jooni. Min mbaɗi dépassé moment mo nganndanɗaa neɗɗo, debbo, min ngonan tan ko fobbude walla defde walla amde walla non, on stade min mbenni ɗum gila ko ɓooyi. Mais élément goɗɗo aussi ko kiram ɗam no mbiɗa ni jooni. Voilà, kiram ɗam ne heen. Comme par exemple oɗo jooni sohla huunde. Voilà. Mbiya wonde le pourquoi on sohla ɗum. Voilà. Ko ɗum rewi ha naati nder foyer ji mon. Avant kiram, avant kiram worɓe ɓe, avant kiram hakkunde debbo e debbo, worɓe ɓe ɓeydoto jippinde doole mum, wiya o ko waawi. Min so totti oɗo commune o, ko waɗata ɗo ne? Jomumen mbonno hakkillaaji waɗooɓe voté haa jomumen ndutto caggal mbasa waɗde porté choix mumen e on debbo. Bon, en tout cas, ko waawi heen wonde fof, neɗɗo kam, kala ko ngonɗa, ya dañ heen fayda ma, fulla ma, haa nganndanɗaa hay so rewɓe njaɓaani arde e caggal ma, aan kam aɗa anndi ko njiɗɗa ko, aɗa anndi aɗa waawi ɗum, aɗa waawi jettoyde ɗum. Aɗa waawi waɗde porté flambeau o, jettoya ɗum. Wat heen doole ma, mbaɗa heen fulla ma, haa nganndanɗaa hay so ɓeen rewɓe ngaraani wallude ma, aan kam so janngo e jam ari, Allah ne waawi wallude ma, daña ko njiɗnoɗaa ko. So a dañii noon, ngarta mballa ɓe, ɓeen rewɓe añnooɓe arde wallude ma ɓe, ngarta e maɓɓe, mballa ɓe, kolla ɓe laawol ngol. Parce que c'est pas parce que ɓe mballaani ma tan a fota wallude ɓe. Non. Il faut rewɓe ɓe mbaɗa solidarité entre femmes. Il faut min mballotira. So wonaa ɗum, les perdants, c'est nous. C'est nous les femmes. Donc, il faut que minen e koye men, min mballotira e koye men. Législative nana ara, élection législative uji, yo rewɓe ɓe ngummo, ɓe ndaña fulla, ɓe ndaña fayda. Mo waɗaani ɗum heen fof, bon, mbasanɗaa ko hoore ma. Mbasanɗaa ko hoore ma. Wonde ɗo ko puusata gorko yaha yeeso. Sa puusi ɗum debbo yaha yeeso, ko intérêt ma dañ, ko aan gañato heen. Donc, mbiyanmi ko rewɓe ɓe yo ɓe ngummo, ɓe ndaña fulla, ɓe ndaña fayda, ɓe jetta ko ɓe njeyi ko. Ɓe jetta ko ɓe njeyi ko. Surtout aussi la jeunesse. Il y a des jeunes filles, jeunes femmes, des jeunes dames. Yimɓe ɓe, rewɓe ɓe nganndanɗaa eɓe njiɗi. Kono ɗum mbaɗanmi heen interpellé ko le président de la République, Macky Sall. Yo wallu heen la jeunesse féminine. Parce que oɗo sahaa ɗo min ngoni ɗo, ko jeune uji mbaawi waɗde changement. Assemblée nationale, min maayi e yummiraaɓe ɓe, yo ɓe njaafami, je n'ai rien contre elles, nos mamans là. Mais ɓe ngonan ɗoon ko daanaade tan e fobbude. Ah, mais aussi sukaaɓe rewɓe aussi ko noon mbayi, hein? Sukaaɓe rewɓe, parce que min souvent sukaaɓe rewɓe ko a snap, jaggude téléphone tan waɗa snap e ɗuminde ko presque ko ɗum Non, c'est pas tout le monde. Te geɗel gongel aussi sukaaɓe rewɓe ɓe hannde, est-ce que c'est pas parce que niveau maɓɓe woni kadi moƴƴaani? Parce que aussi ƴettude neɗɗo tan nawa ɗum te taw janngaani, taraani, et puis vraiment haydara alaa e hoore muɗum. Non, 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 c'est pas ça. C'est un problème. C'est pas ça. Ce n'est pas tout le monde. Wonaa yimɓe fof mbayi noon, wonaa sukaaɓe rewɓe fof mbayi noon. En tout cas, ene woodi jeune fille ji ɗi nganndanɗaa aɓe mbaɗi dynamique, aɓe mbaɗi déterminé wu, aɓe nganndi ko woni wonde jeune fille e dañde ambition. Donc, yo ɓe mbaɗ basé e ɓeen sukaaɓe rewɓe. Yo ɓe wallu ɓe ɗoon. Nganndanɗaa so ɓe njehii nos mamans là, neeniraaɓe men ɓe. On mbi hannde onon njiɗi, bon, mbiɗa effectivement ko yoɓe njaafo mo. Hay huunde a waɗaani contre maɓɓe. Kono aɗa yiɗi, a faami, eɓe ndokka place sukaaɓe ɓe. Mais sukaaɓe ɓe aussi, so tawii ndokkaama, mbela ngonta to e assemblée tan? Non, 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 ça, non, non. Kirindira, parce que en général, rewɓe kirindirat, hein. Non, non. Ene kirindira, ene Non, non, c'est pas seulement les jeunes filles, hein. Assemblée men, enen njiɗɗen ko assemblée ngol laawol. Non, non, assemblée nationale. Assemblée nationale mo nganndanɗaa hoore ma ko C'est pas seulement les jeunes filles. Ɗum mi sikkaani. Je pense pas que sukaaɓe rewɓe ɓe, hannde to njiytaa ɗo, hannde sukaaɓe rewɓe jogiiɓe téléphone aji mumen tan ene mbaɗi snap. Noon njiyirtaa sukaaɓe rewɓe jogiiɓe fulla e fayida, yiɗɓe liggaade. Yiɗɓe liggaade no feewi. Et je pense que ɓeen wonɓe Assemblée nationale, mon rewɓe mawɓe nan toon, no mbiruɗaa ni, ngoni toon tan kene poɓɓo, ngoni toon kene ngonta ko boom si projet de loi gaddaaɗo ene moƴƴi walla moƴƴaani. Kañumen parti mo ngonoo so wi eey ke ɓeen njaadat, parti mo woni ɗo so wi alaa koye ɓeen njaadat. Ene woodi sukaaɓe rewɓe tokosɓe, de jeunes dames qui sont dynamiques. Espérons mbaɗen porter choix meɗen e ɓeɗon sukaaɓe rewɓe, mbaɗen changer Assemblée nationale, changer vision o, ɓe mballa rewɓe ɓe njaara yeeso. Parce que ko worɓe ɓe mbaawa waɗde fof, rewɓe ɓe mbaawa waɗde ko ɓuri ɗum. D'accord, bon. Ko noon, rewɓe kala ko gorko waawi, debbo ene waawi ko ɓuri ɗum ɗoon, ɗum ko goonga, en njeddondirta ɗoon. Mais sauf hannde rewɓe, hannde caɗeele men ɓurɗe heewde, hannde ko matériel. Kala ɗo njiiɗa suka debbo. Mi wiyaani kamɓe fof de, mais ko heewi heen hannde, haqqille men ɓuri yahde ke matériel. Ɗum waɗi eɓe ngoƴƴataake ni, comme par exemple hannde loi, projet de loi so ari, kañum joomum pour mbaɗa ɗum convaincre e matériel, ene yaawi. Ɗum waɗi, no mbiɗa ni, ɓayde a waɗi interpellé son excellence, min mbaɗa interpellé son excellence, amin mbiya so pelti suɓaade sukaaɓe rewɓe, cuɓe ɗe ɓe nganndanɗaa hoore ma, elles sont très conscientes, eɓe nganndi holko Sénégal sohli janngo pour waɗde développé. Bon, en tout cas, quand je parle de l'Assemblée nationale, mi wiyan tan sukaaɓe rewɓe. Bon, en tout cas, je dis les jeunes d'une manière générale, que ça soit jeune garçon ou bien jeune fille, a wi, a haali ɗo jooni ko waɗi fayida. Ko gorko waawi fof, debbo ne waawi ɗum. Kala ko gorko wiyata so mi fini waɗa ɗum, tawi debbo waɗi ɗum e jamma o. Kala ko gorko wi so mi fini ma mi waɗ ɗum, debbo waɗi ɗum e jamma. Ɗum tahi noon, la jeunesse e hoore mum, jeune fille, que ça soit jeune garçon, yo ɓe ngummo, ɓe ƴetta ko ɓe ngummo, ɓe daña darnde mo nganndanɗaa, kala yiiɓe debbo ma anndu o kam ko debbo dañɗo fayda, ko debbo mo nganndanɗaa ina yiɗi huunde. Parce que neɗɗo il faut njiɗa huunde. Ɗum tahi hay parité o, ko ɓe mbiyata heen ko fof, sa yii parité o jooni ene waɗi fayuji e quelques bureaux et sur les locales là, les mairies, il y a des faillants parce que rewɓe ɓe ndaraaki. Rewɓe ɓe ndaraaki, il faut ɓe ngummo, ɓe ndaro, ɓe daña fulla. Ay, état o waawi waɗde tan ko waɗa décret, ɓe signa, ko ɗum ɓe mbaawi. Kono ko heddi ko, ko minen mottirta ɗum. Sa ummaaki, a dañaani heen fulla ma, a dañaani heen fayida ma. Mais worɓe ɓe kadi, kamɓe kadi aɓe jogii droit ji maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe ƴettat, so rewɓe ɓe ƴettaani, worɓe ɓe ƴettat. Donc, enen mbaawi wiide oɗo élection législative mo paaɗen o, pour dañen heen pourcentage rewɓe timmuɗo, il faut que rewɓe ɓe koye mumen ngummo. Ɓe ngummo, ɓe ndaro. Parce que jooni ko ɓuri heen heewde, ɓe mbiyat ma tan ko yo ɓe dañ haalis, yo ɓe mbaɗoy commerce, yo ɓe mbaɗoy. Non, c'est pas ça seulement. Yo min dañ darnde mo nganndanɗaa, darnde dañɗo fayda. Darnde mo nganndanɗaa, kala jiiɗo mo anndan o kam won ko yiɗi. Ko ɗum woni darnde nde. Sibu ɗum, so min mbaɗaani ɗum, ɓe ƴettata tan ko les troisième âge, genre comme ça là. Et là, c'est vraiment dépassé. On a besoin à l'Assemblée nationale du sang neuf. On a besoin que la jeunesse soit bien représentée là-bas. Merci, merci de toute façon. Toɓɓere meɗen nde ɗon ete, eeraade rewɓe ɓe kala yo ngummo e oɗo élection paaɗe noon, dañen toon ete taux de participation rewɓe ɓe heew heen dak. Assemblée nationale rewɓe mbaɗe toon représenté e no haaniri ni. Toɓɓere men wattindinde, Rama, ɗiɗo temps uji nden haale retrouvailles famille libérale. PDS so ari yanti e lannda mawɗo leydi ndi woni APR, enen nganndi chef o kam wonata tan ko président Macky Sall. Mais comme par exemple an to koɗɗa ɗo Pikine, PDS ari yanti e APR. Aɗa sikki won représentant ji APR wonɓe ɗon e nder Pikine, comme no problème maɓɓe tan Cheikh oɗo nden waɗi recours e Abdoulaye Timbo. Aɗa sikki ɓeɗon ɗiɗi ma mbaaw hoddude koddugal moƴƴal liggido e oɗo gooto? Mbet ko huunde waawonde wonde? Bon, bien sûr, ene waawi wonde, parce que politique kam, kala ko min mbaawi haalde heen, politique, il faut mbaɗen élargir. En politique, plus. Mi anndaa no plus haalirte addition. Voilà, en politique, il faut min mbaɗa additionné. Il faut wood ay APR walla le président Macky Sall, min, je suis de tout cœur avec lui. Parce que, en général, APR, so parti ji goɗɗi ngari tan, jiyata ko frustration o heewa nder heen, ɓe ne tikka, ɓe ne njalta, ɓe ne ngoppa. Alors que pourquoi, le pourquoi? C'est pas normal. Bon. Le pourquoi? Parce que APR naɓe, onon APR naɓe, onon fof kon ngoyoɓe. Non, parce que, non, pas moi en tout cas. Pas moi en tout cas. Onon e nder mon déjà, nder mon, nder APR naɓe. APR naɓe nder mon, onon, on gonton ke haɓde. Non, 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 non. Si, si. Non. Onon ɗum kay, si, ɗum kay nan ɗo, ko ɗum addan mon, ɗum woni problème aji. Sa yi les élections locales là, sa yi dañɗon heen caɗeele. Ko ɗum ɗon woni sababu. Aɗa anndi ko waɗi noon? Aɗa anndi ko waɗi noon? Minen, en 2008, le président Macky Sall, 3 ans waɗi opposition, ari au pouvoir. Min dañaano temps parti o nganndontira e koye maɓɓe, min dañaano temps waɗde certaines formations politiques. APR, la majeure partie, ɓe ngalaa formation politique. E neɗɗo, saɗa waɗa politique, il faut daña formation politique. Ngannda ko haalete, ngannda ko politique namdi, ngannda ko politique añi, ngannda ko politique, il faut daroɗa e oɗo laawol pour vraiment ngannda ko ɗum woni politique. Kono politique wona haala kese, wona meeting aji, wona hare, wona haala bolo. Non, politique ko won geɗe mo nganndanɗa, il faut ngona nder, il faut daña formation politique pour ngannda holko woni heen. Min, je suis pour l'élargissement. Bon, entre PDS et APR, c'est les mêmes têtes. Parce que yimɓe wonɓe e APR ɓe, ko ɓuri heen heewde ngonnoo ko PDS. Bon, à part minen, ko ɓuri heen heewde sukaaɓe ɓe, koye laamu président Macky Sall min fuɗɗi waɗde politique. Kono ko ɓuri heen heewde ɓe ngonnoo ko PDS. Donc, c'est le moment PDS e APR ɓe ngonda. Parce que Ablaye Wade, kala ko neɗɗo waawi haalde, anndi kanko e Macky Sall ko neɗɗo gooto. Politique noon ene waawi arde, bon, bonna ko heewi, kono kala ko politique bonni ene waawi fewnude ɗum. Kala ko politique bonni, ene waawi fewnude ɗum. Aɗa sikki kala ko politique bonni ene waawi fewnude ɗum, woni sababu président Macky Sall inniri Ablaye Wade stade o? Non, hay so wonaa ɗum, Ablaye Wade mérite beaucoup de choses dans ce pays-là. Parce que omo waɗi ɗo ko heewi. Ablaye Wade wonaa sax stade bolo. Ablaye Wade mérite beaucoup de choses. Macky liggodiima ɗo e Moustapha Niasse en, liggodiima ɗo e ɗum ɓen, mais innirani ɗum ene o innir Ablaye Wade, te kanko ittuɗo Ablaye Wade. Parce que jiida. C'est parce que jiida. Holko njiɗɗon? Président Macky Sall hannde kala ko dañi e politique, omo foti waɗde delloo njukkal président Ablaye Wade. Parce que mais les autres, walluɓe ɓe haw woni haw, non, jiida. Jiida, c'est pas la même chose. Mais président Macky Sall wonaa pour waɗde appui oɗo président Macky Sall. Hade makko wonde président de la République, les fonctions qu'il a occupées e oɗo ji fof, c'est grâce à Abdoulaye Wade. Donc, stade mo inniro Ablaye Wade, ɗum ɗon kam, c'est tout à fait normal. Normal. Ablaye Wade rutta ɗon e tan. Ko retrouvailles famille libérale o tan waɗi o inniri président Ablaye Wade? Retrouvailles famille libérale oɗo, no, min mi sikkani koddigal moɗon ma weeɓ. Bien sûr, bien sûr. Mais annen. Parce que onon Pikine, onon ni, Abdoulaye Timbo, Cheikh Kébé, oɗo instant, Cheikh Dieng ne mbaydi ni e. Jooni, est-ce que ɓeɗon ɗiɗi, so famille libérale o waɗi retrouvé, Cheikh Dieng mbete ma jaɓa rewde caggal Abdoulaye Timbo, walla Abdoulaye Timbo jaɓa rewde caggal Cheikh? 5 ans, 5 ans derrière nous. Kala mbinoɗo ma Idrissa Seck ma ar rewa e caggal Macky Sall, mbiyata ko wonaa goonga. Et là, je suis d'accord. C'est-à-dire, politique, politique, il ne faut jamais dire jamais. Ou bien non. Parce que kala kaɗa haala, accu hakkille ma janngo nana ara. Hay so wonaa politique. Idrissa Seck, kala mbinoɗo ma ñalawma nana ara, wonata ko caggal Macky Sall, mbiyata ko wonaa goonga. Ɗum tahi noon, franchement, min mbaɗa anndi PDS e APR aɓe mbaawi jokkude golle, aɓe mbaawi yaadude. Eyi, parce que ko gootum e PDS, kañum woni APR. Parce que son excellence, monsieur le président Macky Sall, to wonno, ko PDS o wonno. Voilà. Donc, so tawi o ruttiima e PDS, way tan ko dutti e galle makko. Voilà. Walla galle maɓɓe duttidiri. Mais problème o wonaa toon, problème o woni la cohabitation, maanaam koddigal ngal. Est-ce que réellement ma ɗa? Parce que déjà enen ɗo a yiyat APR naaɓe e koye men nen kaɓa, PDS naaɓe e koye men nen kaɓa. Maintenant, so tawi wonti kadi eɓe ngadda ɓe gonti neɗɗo gooto. Te ko bataille de positionnement tan woni ɗon, haade positionnement ɗum wonde mi yiɗa ɗum. Tawan tan ko ndeen kilifaaji ɗi kaaldaani. Kono so ɓe kaaldi, so ɓe kaaldi tan, wallahi wonan, min wiima noon. Tawata ko kilifaaji kaaldaani. Donc, président Abdoulaye Wade e président Macky Sall so njooɗiima, espérons ko koddigal maɓɓe ma ɗumen. Waktuuji men en ngas, mais vu koye mois de mars ngas ngonɗen, lewru ndu suwa maayde, ko lewru amen minen rewɓe. Lewru rewɓe kala, Rama, ko kaalta heen en tant que debbo e mois de mars o? Bon, koko mbinoomi naane ko tan mbiyanmi. En tout cas, yo rewɓe ɓe dal dañ darnde mo nganndanɗaa. Vraiment, kala jiiɗo heen debbo anndan o kam ko neɗɗo mo nganndanɗaa ene yiɗi huunde. Franchement, en tout cas, yo ɓe dañ fulla, ɓe daña fayda, ɓe njokka golle. Voilà, ɓe njokka golle. Debbo wonaa tan jooɗaade e galle tan, ene fitta, ene lawja kaake. Debbo yo won mo nganndanɗaa dañan ambition, yiɗa huunde. Vraiment, ɗum kam so neɗɗo waɗi ɗum, bon, ko heddi ko, ko Allah jogii ɗum. Yo Allah won ballo. E mi, en tout cas, ko kaalmi ko jooni kadi, le président Macky Sall, o waɗaama heen interpellé. Yo wallu heen rewɓe ɓe no feewi, surtout aussi la jeunesse, la gente féminine, yo ɓe mballe heen. Parce que nak, franchement, on a besoin de ça. Amin dañi darnde mo nganndanɗaa e département ji men, e commune aji men, amin mbaɗa toon liggeyaaji baɗɗi fayda no feewi, no feewi. So min rokkaani min opportunité, min mbaawa hollirde ɗum. Yo min ndokku min opportunité ji mo nganndanɗaa, kala to min ndarii ɓe nganndan, ɓe ko yimɓe ɓe nganndanɗaa dañɓe fayda. En tout cas, président Macky Sall aussi, mbaɗa waɗara mo félicité e liggeyaaji baɗɗi fayda ɗi nganndanɗaa o waɗi ɗum e lewru Sénégal. Bon, je dis pas lewru, mi juumi ɗoon seeɗa. Wuro ngo, terre e pont uji, taliiji ɗi nganndanɗaa, machallah, stade o, franchement, yimɓe nana yiya Sénégal goɗɗo, Sénégal mo nganndanɗaa, yimɓe fof cikkaano oɗo sahaa Sénégal ma yetto ɗo. Ngati hannde kala to dariɗaa caggal leydi, sa wi Sénégal, yimɓe ɓe dartan ma. E ɗum noon ko sababu nde le président Macky Sall, darnde makko, machallah. Ko weltaare mawnde jaɓɓaade ma ɗo e émission Ganndo Jaraale. A jaaraama no feewi, El Hadj Abbas. Eyi, merci. En mbeltaniima Rama Makki, no wiyni, Rama Ba. ɓurɗo anndireede Rama Makki. Rama Makki. E min mbeltiniima ma no feewi, Piindi TV ne weltanoo ma à travers notre sœur Absa Diallo. Mais également aussi ko waɗde ma appuyer tan, wiyde e wonde debbo foti ko tinnaade. Debbo kañum foti tinde hoore mum d'abord. Il faut ngannda hoore ma. So a annda hoore ma, ala kulli haalin yimɓe njawoto. Bon, kadi manque de solidarité aussi, so tawi wawi ɗuminde, parce que a yii violence uji batteɗi e rewɓe ene muusi. Souvent, chaque fois aɗa nana ɗum ene muusi. Donc yonti pour min, yonti rewɓe ndaro carrément kamɓe fof pour ɗin ɗon violence uji fof mbawa iwde e Sénégal. Parce que ene yurmini. C'est comme si an waɗoɓe violé ɓen ɗon, ɗum ɗoji rewɓe, c'est comme si ɓe ngala yummiraɓe, c'est comme si ɓe ngala wandiraɓe rewɓe, c'est comme si ɓe ngala ɓiɓɓe rewɓe. Alors so tawi an a iwi ɗum ɗon fof, entourage ma fof, a tawi a yii aɗa jogui rewɓe, mi sikki aɗa foti wawde miijade, wawde wadde ko muusi e rewɓe. Ɗum noon ko weltare e weltanade émission, mais également aussi ko weltanade Habsa mo ganduɗa hoore ma rokki kam opportunité wawde jeeyede émission. Encore une fois de plus, merci Habsa. Merci beaucoup. Habsa, jaafoɗami, hade ma ɗuminde, mi yejjitino hen la maman de la nation, Marème Faye Sall, mbaɗa jarnomo hen no feewi, kanko gandanɗa o rokki sukaɓe rewɓe opportunité ji ɗi gandanɗa e liggeyaji e darde mumen e liggeyaji amen. Marème Faye Sall, omo jarni hen no feewi, feewi. Merci. À travers Piindi Radio, enen mbi rewɓe kala, bonne fête de la femme. Lewru mars ndu fof ko lewru men. Enen mbawi wiide tamit hitande nde fof ko hitande meɗen. Saabu ko debbo woni rendo, debbo woni fof. On jarama. Merci.